bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewndiɓe RFI fulfulde on calminami inde on manami jettoɗe on bismami e o taskaram firtu kumpita pene e nde yontere kadi vidéo ji kewɗi jaalima carima caktama e dow médiaji renduɗi taw ko vidéo ji ɗi godani e ɗin vidéo ji en jii yoge haalullaji bonnitaɗi jiiraɗi no hannirani ɗum waɗi ko caggal nde hoorejo dawlade dentuɗo Amérique Donald Trump yodiri e yoge e hooreɓe leydi Afrique hono mo Sénégal mo Gabon mo Guinée Bissau mo Mauritanie e mo Libéria ñande 9/7 luɗo lewru ndu gonɗen caggal nde ɗon jonde haalullaji kewɗi caktama vidéo ji cara taw ko vidéo ji ɗi gona gonga vidéo ji fenade ɗin vidéo ji kolli wonde ko hoorejo Libéria hono Joseph Boakai holli mettere mum no feewi caggal nde Donald Trump namdimo holto janggi ɗemgal anglais vidéo ji goɗɗi kañumen kolli ko seppoji baɗɗi toon to Mauritanie ina mbiya yo Mohamed El Ghazouani woppit jappere nde ɗum ɗon fof ko hunde nde wodani bandiraɓe sehilaɓe e ndeɗo yontere ko oɗo alhaali gattuɗen soɗon yiiɗi rewidade hebde hen ko laaɓi Tidjani Malone Bari ma arta noon gam faccirde oɗon alhaali oɗon mbawi rewidade RFI fulfulde no ngoɗon wadde e saaha kala e dow lowre RFI wewji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR palal FF walla e dow médiaji amen renndo hono Facebook TikTok WhatsApp YouTube e ko nandi hen musidɓe tedduɓe yo Allah ko rokken wonde e jaam